weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltaare tv takusan yoni to mongel to winde jammi to dey saraka to seyni maaji to wuuro seeno to gurela bamum soodi to gurela bamum soodi to fajjara to bokkulo ko on takusan juula ha e nder galle bawmare haji ba to sinthiane jakiri ha to galle honorable député Sileya Ali Ba e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruuji men to leydi Mauritanie commune Monere Waalo tawateɗo e nder région de Gorgola hollirama tigui mairie ndi heeɓi bisuji ɗiɗi kesi pula jaaduɗi e jamanu e gardugol maire mabɓe Acce Abdoula Elimane to leydi Sénégal tekkere ene surka hakkude galle lamorgo leydi ndi e mairie mo Dakar walla mbiyen hakkude hoorejo leydi ndi Macky Sall e Barthélémy Dias gardiɗo mairie de Dakar to leydi Semali état major waɗi communiqué hollimo tongode 34 hollirde kay wonde eɓe jokki oɗo saaha kala habtade seɓɓitiɓe ɓe mbari e nder communiqué holliri ɓe jooɓima pittali kene wona 56 terroriste to leydi Ghana to Accra lamorgo leydi ndi ko chef d' état major uji leyɗele renduɓe fedde CEDEAO kañumen jooɗi toon batu men ñande alkamisa hiccenki e aljuma hanki yidde tekkinde nden ka ekkisal e nder falde Afrique de l'Ouest to leydi Congo Brazzaville ɓe kawri ko ñande 10 lewru juillet ko ndien tiki wonata sumgoji mabɓe sarɗiyeji leydi ndi e sumgoji mairiji kala to leydi kabaruuji men jolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Ukraine to leydi Afghanistan to leydi Sibérie ha to leydi Cuba bisimilla mone ketki hotondirte joni piren pacciren. Mo jiiɗa jomiraɗo ene jippini leggal ngal ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to korijinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗum gorel teya ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulna ndiyamma ha wula jaw mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene safa on neɗɗo joguiɗo AVC joguiɗo caɗele cardiaque mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoru neɗɗo mo ɗaɗi mum dongnata ƴiƴam mum koyɗe musoje koppu misoji jaaɗa ha jotte koyɗe muma jokkata en ɗam yahata juma e jama jokkodir e gorel teya joni mbiya alhamdulillah sa yiɗi hebde ko laaɓi e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteya.com ma yi toon kala rafi mo joguiɗa ƴeewa so tawi ene hawriti e gorel teya jokkodira e mabɓe sa yiɗi jokkodire tonggode gorel teya Moustapha Mbacké to Touba 77 631 71 68 so tawi koto kiitira galle ceerno Habous Diallo aki tawe ɗon 77 554 75 54 so tawi koto Libreville Gabon jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kana 077 39 57 97 so tawi koto New York Abou Sokoral Fouta Business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France Harouna Ngaydo sa jokkodire o numéro kala leydi ndi gonɗa mawo totte joɗiɗo ɗono 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya ko lekki ki jomiraɗo addi beele dañen jaam caforoɗen Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira jeeɗiɗi lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kabaruuji men e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abou Bah. Kabaruuji men e ɗemngal pulaar ko to leydi Mauritanie pudortoɗen to leydi Mauritanie Bekkaye wula Abdallah Malik o suɓama ono mama ñande alkamisa hecciyanki o joya lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi o waɗama hoorejo catal bitegal MNPT woni mécanisme national de la prévention de la torture woni tigui halfinaɓe ko fate haɓade kay ko yimɓe torrete ko lam tampinte e ko piyete nder kasoji o lomti noon ko biyeteɗo ko debbajo biyeteɗo madame Muntali biyeteɗo Muntali Minto Mouhtar noon subanoma e balle ɓennuɗe e gouvernement keso mo laamu leydi Mauritanie o subanoma noon e oɗo saaha joni o tawate koto présidence de la république o waɗama toon conseillére ha joni koye on fannu keddoɗen par décret présidentiel hono biyeteɗo docteur Sidi Mohamed Wula Gaber on e nomama waɗama chargé de mission à la présidence de la république Wula Gaber noon o meeɗino wonde jagorgal kalfinaɗo ko fati pine e aadaji e laamu gaddangu Mohamed Cheikh la Ghazouani ɗum noon wonno ko août 2019 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen accident musɗo waɗi ñande alarba ɓennuɗo o hakkude waɗi ñande ɗi tigui ñande alarba ɓennuɗo o accident o noon waɗi ko hakkude wuuro witego Medredra e wuuro witego Erkise guure ɗiɗɗe kala ene tawe e nder région mo Trarza accident o noon waɗi hen mayɓe ɗiɗo e barmuɓe goto mayɓe ɗiɗo ɓe noon hen goto ko debbo keddiɗo ko gorko ene teska noon kewgol accident ji e booli tawateɗe nder leydi Mauritanie tawa kadi ɓuuri sabade ko accident ji ɗi kala ko ɓuuri hen hewde saabi ɗum koko wiyete excès de vitesse woni tigui wasde haqilde to banggue vitesse uji e wasde moƴƴude laabi tawa kadi ko laabi goudron tawateɗi e kala saaha ko wiyete nid poula woni jolɓitte mawde no fewi e gasɗe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ko ninkoɓe halfinaɓe nden kam e kisal maji kadde leydi Mauritanie woni marina national leydi ndi ɓe kolliri tigui ɓe paabima capanɗe joyyi sagata taw ko wonnoɓe e laanel mumen ndiyam yinnoɓe kay wadde ɗanne suuɗaru woni ko wiyete clandestin idde faade to leyɗele Europe ɓe danda noon koto nokku to wiyete kilométre 74 e nder maje kadde de leydi Mauritanie hollirama noon ko laana koninkoɓe taw ko laana guerre wiyete ka nim laana ardi laana ka walla mbiyen dognata ka laana capitaine laana ka ko wiyete ko lieutenant colonel el Hassan Wula Rida o wonno noon holliri tigui ɓe gonno koye mission mabɓe woni ordoyade mission de routine hakkude Nouakchott e Nouadhibou ko ɗon tigui ɓe mbawi soynade guel ɗon laanel ɓe paye mabɓe ɓe paabiɓe tawi maguel capanɗe joyyi sagata ɓe nawama noon kamɓe kala to port de l'amitié woni kaggulade de l'amitié ñande kamɓe dokkama noon ɓe dokkama ñamde e yarde e safruji kala haaɓe mbawi semmorde ɓe mbatta e juuɗe dadiɓe halfinaɓe on fannu o holliri noon kanko o lieutenant colonel o wonde kay guel ɗon laanel jolɗugel capanɗe joyyi sagata yinnoɓe wadde ɗanne suuɗaru laanel nguel hattani mum tan ko yimɓe sappo on paami tigui ko surcharge haaɗi guel wawde kay yaade ha guel woɗɗoya to guel yinno faade ɓe kolliri kadi e saaha ɓe nanggui laanel nguel ɓe tawi ko dendagal joɓari mabɓe kala guila e guura ha e ndiyam kala ɓe gayni ha laaɓi ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni délégué général woni gardiɗo catala bitegal tajour woni délégué général de la solidarité et la lutte contre les exclusions hono Mohamed Ali Wul Sidi Mohamed o joddima ñande alkamisa ɓennuɗo e chef de mission de la banque mondiale on kadi woni responsable projet ji ɓeyde kay ɓeydude no jeunesse woni tigui sukaɓe Mauritanaɓe mbawiri gollorade e haɓade wasam gollade projet o noon ɓe jogini projet mo ɓe jogini leydi Mauritanie noon ko heblude fodde kene qime ha capanɗe jeegom ujunere sagata tawa ko yaroɓe duuɓi sappo joyyi ha fayi duuɓi nogas e nayyi ɓen sagataɓe noon tawa koɓe keɓani fartange hebde baccalauréat ɓe keble noon heblo moƴƴo no fewi e fannuji tawa kay ko fannuji leydi Mauritanie sohli foof noon ko gam yidde haɓade wasam gollade jeunesse indra leydi Mauritanie rogguere tataɓiri nde noon woni 3e phase on projet
projet ko tasur catala petengal tasur ko kañum tigi halfina ɗum ɓoyata noon ma ɗum golle ɗe fuɗɗo on projet noon finance ude ɗum ak ko finance ude activité ji tawa baɗɗi gartam wonande jeunesse tawi kadi jaru mum on projet mo tasur halfina on projet mo tasur halfina hollirama tigi on projet mo tasur halfina jaru mum ene qime ha sappo ɗiɗi ene qime ha 12,6 millions 12,6 millions taw ko halis dollar 12,6 millions halis dollar ene qime tigi to banggue ugguye ene qime ha milliard uji nayyi piccalla milliard uji nayyi feccere woni 4,5 milliard taw ko halis ugguya e limore yinde nde halis o noon ko halis o noon kala ko fati kay ko programme on halis o kala noon programme aɗo e nder duuɓi joyi halis o ko capanɗe nayyi e ɗiɗi millions taw ko halis dollar koye nder ɗin capanɗe nayyi e ɗiɗi million de dollar ko hen tigui sappo e ɗiɗi virgule 6 millions ko hen ummoto on halis noon hollirama tigui ɗeɗon eɓɓoje walla ɗiɗon projet joofi ko région aji jeetati tawateɗe nder leydi he tawa hen willayaji tati ko nder Nouakchott wondude e hoddela Sharqi e hoddela Garbi e Asaba e Guidimaga wondude e trasa formation o noon ko lebbi tati ha lebbi jeegom ɗum woni heblo ngom ko agence noon heblataɓe noon ko catte biyeteɗe agence nationale de l'emploi et centre national pour la promotion de la formation technique et professionnelle wondude e tasur kañumen kalfina ɗina hebloji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono no mbiru en gardidi kabaruuji men jeena ha to gorgol e nder commune mo Nere Walo ene tawe e nder gorgol to hirnangue kay hayɗi ɓe keeɓi commune o noon keeɓi ñande alkamisa ɓennuɗo bisuji woni karuji ɗiɗi keesi pula garɗuɗi jaaduɗi jamanu hen kar kala ene jogui hattani jolnude ha kene wiye yimɓe nogasa hen goto kala jaaɗu mum ene qime ha 1 million émiri woni tigui million ngaji sappo taw koye halis e limore yinde nde bisuji ɗi noon ko woni sababu noon ɗine bisuji ko beele kay hoybitande ya garta ɓeɗon janggoɓe école aji woni tigui nawde élève aji école aji artirde ɗumen ha to galleji mumen ɗiɗo mairie de Nere Walo noon mairie Nere Walo noon ene jogui fodde guure sappo kañumen ndendi ndeɗon mairie fodde guila noon hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo tati woni 2013 faade oɗo saaha joni ardi mairie ndi ko biteɗo Acce Abdoula Elimani noon ko cadre o gollotono koto banque centrale de Mauritanie woni BCM golliɗo golle payde no fewi gam yidde ƴellidde commune muɗum maire mo hono mum weeɓani yiide e nder leydi Mauritanie hollirama noon gollima golle payde no fewi toon guila kay ma gola école aji e ma gola dispensaire uji e ma gola dispensaire uji ko ɓoyani ko kadi ɓe mbawi made mairie mabɓe ha garɗi ha yaade e jamanu dina mairie noon udditino tigui waɗano inauguré en 2020 bisuji ɗi noon hollirama tigui ɗiɗo bisuji ɗiɗi ne jaari mum ene qime ha million ngaji nogas taw ko haalisa uguyam hollirama tigui on haalis kala yalta tigui koye jiifaji mairie ndi woni tigui koye boña mairie ndi ɗum noon ene hollirtana wonde mairie Nere Walo ene golla tigui kadi golle ɗe ene ndewi lawol hano hannirtani kabaruuji men ɗemngal pulaar sen numima to Nere Walo ko ɗon tacciten payanto leydi Sénégal ene teska noon kewgol accident ji e dow lawol biyetegol VDN woni tigui voie du nord égage tawa ko numéro 3 nden ngol lawol noon juutedi mum ko sappo jeeɗiɗi kilométre aljuma hanki o jeegoma lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi to rond point biyeteɗo Malibu ko accident kadi waɗi ɗon ko auto féri cukalel tokosel ko hen guel wasi fittade makko e police e sapere pompier kala mbawi tigui arde nottade hen ɓe mbaɗi constat mabɓe caggal ɗum noon ɓe dondi goski cukalel guel nawama tigui to morgom chauffeur o noon wiyama teɓa e oɗo saaha joni tawe juuɗe dadiɓe gosgoji ne jokki hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗe leydi Sénégal keddoɗen jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fati élevage woni tigui gol jawdi hono Ali Saleh Dioba gonnoɗo e jillu mum to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie taw ko jillu
jillu gollal addimo noon o holliri tigi addunoma gay ko heblanade kay julde taske beele kay Sénégal naaɓe moni kala ene wawi hebde jawdi mum julde layi hano hannirtini o holliri noon caggal kay nde o jillu makko o holliri wonde kay radio leydi Sénégal hono Macky Sall rokki yamirore noddi dendagal jagorde kalfinaɓe on fannu kala wonde kay yo darno dole mumen ponno beele dendagal taxuji pawetnoɗe e ɓen addannoɓe adduyoɓe walla addoɓe motoɓe leydi Mauritanie ene gadda dabeje woni jawdi layyaji e nder leydi Sénégal dendagal taxuji kewnuɗi fawede majje kala yo itte ha laaɓa ɗum noon ko balɗe capanɗe jeegom woni lebbi ɗiɗi ko adi julde taske e balɗe capanɗe nayyi e joyyi woni lewru e balɗe sappo e joyyi caggal julde taske hay taxe goto fawetake mabɓe ni kerol hakkude mo leydi Mauritanie e Sénégal ni soɓe naati nder leydi he hay taxe goto fawetake mabɓe foof noon ko yidde hoybinde kay beele jawɗi ɗi ne mbawa arde hano hannirta ni beele kadi Sénégal najo kala jiɗɗo ne heeɓa layyi mum hano hannirta ni siftinde on noon hitande rawane nde woni julde taske rawane laamu leydi Sénégal ɗaɓɓirino leydi Mauritanie nde wawa tigui hoybitande ɗum haaɓe mbawa hebde kene qiime kene qiime ha temedde tati e capanɗe joyyi ujunere layye beele ne wawa ummorade leydi Mauritanie ɗum tigui wawanno hoybitande leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e dow lawol Ndoyena tawi kadi ko tronçon hakkude Kébémer faade Darou Mouhty ko accident musɗo waɗi toon ko auto mo hinde 7 place kañum tigui felmi saret goto kañum felmi saret goto e dow lawol accident o noon waɗi ko jamma sanga 20 heures woni 8 heures jamma saret o noon alano haydara kene wiye signalisation woni tigui tawi kay jamma so auto fayema faara ene yima walla ne anda holko woni yeeso mum haydara alano on saret ko ɗum saabi accident o waɗi mayɗo goto taw kadi ko ɗon e ɗon o maayi woni sur place waɗi kadi barmuɗo hen barmande musde nde fewi eɗen mbiyatan noon joom sarataji e joom véleji kala ha e yaroɓe koyɗe e saaha kala taw walla waɗɗotoɓe dabeje wonoɓe e dow laabi tawi ko jamma yo tinno yo mbaw ƴettude ko wiyete gilet de sécurité walla tigui mbaɗa désigne lumineux tawa hay sinno huɓata so lumiére auto fawe ma ene wayno andama lumiére ni ande guila ko woɗɗi wonde holko woni yeeso maɗa ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to cœur ayibam keninkoɓe faggude woni douane ɓe leydi Sénégal ɓe mbaɗi teɓande mawde no fewi mollantede Allah tawi ko marchandise uji ɗi barkinani guilay drogue ha e faux médicament woni médicament ji ɗi moƴƴani ɗum noon nden teɓande noon mon marchandise jaru mum ene qiime ha temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom million taw ko franc CFA ɓe nanggui ɗum noon koto Mbour e to Keur Ayib ene tawe nder département mo Nioro e nder région de Kaolack ɗe iɗi noon nanggude ko faux médicament ji ɗi jaru mum ene qiime ha 139 millions temedere capantati e jeenayyi million franc CFA ko brigade douane maritime mo Mbour kañumen tigui iɗi yiitude ɗum ende asetta capantati lewru avril sanga salade julal salade woni 6 heures subaka to Mbour ko noon kadi to Keur Ayib sara kerol leydi sara lawol Gambie walla kerol tar lawol faade Gambie toon ne ko dorogo kewɗo mo hinde chanvre e jiem kañum nanga toon o jaru mum noon ene qiime ha 127 millions 600 mille 127 millions 600 mille woni temedere nogas e jeeɗiɗi millions e temedde jeegom ujunere won tawa noon e poids muɗum ko 280 kilo drogue wondude e faux médicament ji kewɗi chanvre en jiem on tan jaru mum ko capantati e tati ujunere capantati tati millions e temedde jeegom ujunere so tawi noon ko faux médicament woni médicament mo moƴƴani o jaru mum ko capanɗe jeenayyi millions ene fawi capanɗe jeegom e nayyi ujunere e temedde joyyi mbuɗu taw ko franc CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal ha joni keddoɗen to ko ɓoyani ko noon ko wargo chauffeur goto taw ko chauffeur société biteɗo lycéen kañum tigui warano taw kadi ko sehila muɗum yoɓino fittande mum taw kadi rendinnoɓe ko bono debbo on debbo noon kamɓe ɗiɗo kala jaltidanno e debbo o goto joni kadi ko wargo hono gon taw kadi ko on sababu saabi wargo waɗi to wiyete Darou Thioub noon to Kera Massara gona wargo noon hollirama ko biteɗo Badou Ndoura menuisier métallique jarano duuɓi sappo e jeetati kañum woni fittade mum itta taw ko sehil mum itti fittade mum on noon wimo ko laaɓi on barɗomo noon ene wiye ene yette Diane rendiniɓe kamɓene ko rendude debbo goto moɓe jaltidanno kamɓe ɗiɗo kala ko ɗum saabi noon on ƴetti laaɓi yoɓimo caggal noon e fimo laaɓi omo wone kaaɗeki mayde ko ɗon tigui o ronda omo nawe to hôpital koye lawol faade hôpital ko hen wasi fittade makko barɗo o
hoore noon piiɗo mom ko piyowo birkaji on noon nanga koto nokku biteɗo pensim mi ɗum noon koto daaru cuubom o wona soka e oɗo saaha joni e mbaadi garde à vue ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to sukaɓe noon caggal ɗum noon hollirama tigui caggal gonde o nanga noon walla caggal wargo ngo sukaɓe leegal tawtoraɓe wargo ngo mbawino tigui yaade ha to galle jinnaɓe makko kanko barɗo hoore o ɓe jiiɗino tigui wadde galle o ko wiyete saccage bonnude galle o e duppude ɗum ko poninkoɓe noon ɓe hinde police kañumen mbawi notitade hen falade kay hadde ɗeɗon gueɗe wadde ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen tekkere noon ene surka oɗo saaha kala hakkude présidence de la république mo leydi Sénégal hakkude mum e mairie de Dakar e gardugol Barthélémy Dias walla mbiyan hakkude Barthélémy Dias e Macky Sall horejo leydi ɗi ɗum noon saabi guila noon ɗum noon fuggi kay ko guila kay Barthélémy Dias maire mo Dakar ndew maire mo Dakar nde o suuɓi kay yimɓe ɗiɗo conseiller ji makko tawa kadi o suuɓi ko biteɗo Guy Marius Sagna mawɗo catala bitegol frappe force dégage mo France bitegol France dégage mo meeɗani weldude hay lawol gotol e Macky Sall wondude o suuɓi kadi goɗɗo ne wiye capitaine Touré Seydina Oumar gendarme diwanoɗo e golle mum e nder enquête hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr tawa o rimano ko gila 2021 koɓɓe nde oɗo saaha joni oɗon biteɗo Barthélémy Dias suuɓi ardini ɗum suuɓi ɗum e nder mairie ndi waɗi ɓe conseiller ji suuɓiɓe noon waɗi ɓe conseiller ji Macky Sall noon holliri wonde neɗɗo wonde kay wona neɗɗo kala mo maire wela suɓoto walla wonano maire wela kala suɓorto neɗɗo o holliri noon mairie ene waɗi lawol to foti rewde so tawi noon maire rewani ngol lawol foti rewnede lawol woni tigui ko waɗete itte golle mum ha laaɓa e wiide konngudi Macky Sall tawa noon o joofaki Samba o joofaki Demba caggal nde o haali ɗin konngudi noon yimɓe hewɓe kolliri tigui wonde kayem o joofi feɗendu walla konngudi tindi tigui koye on biteɗo Barthélémy Dias gardiɗo maire de Dakar caggal kay nde suuɓi Guy Marius Sagna o waɗi ɗum conseiller makko chargé des affaires sociales o suuɓi kadi capitaine Touré o waɗi ɗum conseiller makko ala technique conseiller makko technique ala sécurité ñande alkamisa ɓennuɗo Barthélémy Dias maire mo Dakar kañumne jabtima ɗina konngudi nden haalande o hoɗi joktima ɗin konngudi haala ka noon waɗi ɗum koye nder conférence makko mo joɗino conférence de presse o wi noon hay neɗɗo goto wawa haddemo wadde ko yiiɗi wadde ko hay neɗɗo goto wawa détournude mission makko mo jogini kay fonande Dakar o holliri kadi kala neɗɗo mo yi mo andi kay o hooli o heɓtini ko gollotoɗo mo heɓtini ɗum ko gollotoɗo e mum ko cuɓotoɗo ɗum gollodade mum e nder mairie ndi o haɗan ɗon kanko Barthélémy Dias saabu o holliri tigui wonde ko porto plainte laamu Macky Sall yeeso kay ngal ɗo catal bitengal organisation internationale de travail saabu kay o holliri laamu Macky Sall ene waɗi ko wiyete discrimination ene waɗi kadi ko wiyete harcèlement faade e capitaine Touré e faade Guy Marius Sagna ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall hoorejo leydi ndi o waɗi haalande makko haalande nde noon ko holliri tigui wonde yinde kay wonde tigui e nder Afrique yonti ko 2 mandat kala hoorejo leydi so waɗi mandaji mum ɗiɗi yo ha ɗon hokkita laamu saabu kay o holliri e oɗo saaha joni yimɓe gonani e kitale 50 walla kitale 1960 yimɓe tigui goni koye saaha mo internet e saaha kadi mo hakkillaji kala peɗɗiti ɗum noon kala hoorejo leydi so waɗi mandaji mum ɗiɗi so wawi kay hebde fartaŋe wadde mandaji mum ɗiɗi yo woppu laamu saabu kay e nder duuɓi sappo so tawi neɗɗo gollaki haydara hay sinno jokki duuɓi 50 goɗɗi haydara ala ko wawata gollade ɗum noon ko konngudi Macky Sall haali ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ma en jaa ha to Ziguinchor kettoɗen musidɗo men sehil men Amadou Kébé assalamu aleykum. Assalamu aleykum oɗon bandiraɓe Weltaare TV e Ghalii Abuu Bah kabaruuji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi ñande en mbi no ɗo ina professeur goto ina yette Diallo ina wayno joom suudu makko ƴettino diwlini yuppe noppi makko o maayi e on jamma debbo o ñaawama. The Bluetooth device is connected successfully. So ñaawama sokede kaddi gurdam muɗum so tawi no mima ɗon eɗen gandi frontiére hakkude Sénégal e Guinée Bissau eɗen gandi on toon banggue hannde ina heewi kukku enen mbiyata darkase ɗum noon yimɓeɓe fof eɓe naati toon wona debbo wona gorko wona mawɗo wona suka goto fof ne hocca
nde wonno kala nde dawɗama jippinde passe ina wayno hanki robelaɓe kadi kuftiniɓe on toon banggue alhamdulillah rabbil alamina ala noon moɓe jaggi kono noon kamɓe foof ɓe jalti on toon banggue kono laamu ngu dawani toon so tawi en ummima ɗon eɗen gandi lawol yaltude usuy Ziguinchor fewde usuy ñanden en kaalino accident waɗi toon taf yante auto ji ɗiɗi ina wayno waɗino belseji hen goto noon ina wayno notoyima jomum hanki kiki ɗum noon ina wayno ko on fuɗɗi yaltude bila mayiɓe ɓe gonno tan ko belse en eɗen gandi to e nder Guinée Bissau laana awoɓe ina wayno Sénégal naaɓe laana ka yuwi hen joyo ina wayno kamen ko majjunoɓe jiitama kono no ɓe jiita eɓe guuri hen sappo e joyo ina wayno kamɓe kam ɓe daɗi ɗum ko e nder maaje Guinée Bissau nde wonno Sénégal naaɓe eɓe jaa eɓe gawya on toon banggue ɗum noon Mamadou Issahaga ceerno men ceerno Mamadou Issahaga Kebe khalifa to Mbotto o wi dennagal Mbotto e Thila e Garlol e Soromale omo wiya onon foof juule mo wuuri ɗum noon Weltaare TV musidɗo moon Ahmadou Issahaga Kebe gorko mo Mbotto joɗani ɗo henna Weltaare TV yo Allah hokken walde jam. Amadou Kebe golle ma jooɗi peewi so nommima to Ziguinchor paaɗen koto leydi Maroc roi Mohammed VI kañum woni kananke leydi Maroc o rokkiri yamirore puɗɗogol golle mahakol hôpital pattamle miijo mo battamle miijo jaaduɗo e jamanu to Rabat lamo to Rabat ɗum noon ko ñande alkamisa ɓennuɗo hôpital o noon innira ko hôpital Ibn Sina golle makko noon kene gollo hôpital o ha golle ɗe mbawa gasde ene qime ha milliard uji jeegom taw ko haalisa dinara o mahte noon ko nder haalisa dirham o mahte noon ko nder boowal manggal fewi jangal ngal 11,4 hectare sappo e goho piccal 4 hectare ko kanko hôpital o noon hollirama ko R plus 33 étage woni tigui huɓere less tawa dow o ene waɗi 33 étage ko ɗum tigui woni oɗon hôpital o noon so gasi mahede capacité makko woni hattande makko mawa naw ha kene qime ujunere e capanɗe nayyi e nayya leeso woni tigui lim hen temedere capanɗe nayyi e jeetati leeso noon taw ko unité ji biyeteɗi réanimation woni tigui yimɓe tampum no fewi to balliteɓe banggue fofago ha soin intensive ko ɓen keɗoto ɗen temedere capanɗe nayyi e jeetati ene tawe makko kadi parc mawɗo no fewi to auto ji garata on parc noon ne jogui hattani wawde nawde ha ujunere e temedde tati auto e espace verte mawɗo no fewi woni tigui no annama jardin ni tawa ɓen aroɓe arduɓe ɓe cellani walla siɓe cellani fuɗɗiɓe semmorde ene mbawa tigui wadde promenade ene mbawa kadi joɗade gam weltinde guite mumen pittali mumen golle makko noon hollirama ha golle ɗe gasa ko lebbi capanɗe nayyi e jeetati so hôpital o gasi noon hollirama ma ɗum ɓeydo kay hoybitande ndeɗon falde hakkude to wiyete Rabat e to wiyete Salé ha to wiyete Kenitra kala e nder nden falde noon ene jogui hôpital uji sappo ɗi hinde universitaire e sappo e ɗiɗi hôpital ɗi hinde provinciaux e préfecture o woni tigui no gasi ɗiɗi hôpital ene tawe tigui e nder ndeɗon falde haɗani noon oɗo hôpital pattamle miijo ene waɗe hen ɗiɗon hôpital uji tawteɗi hen noon ene jogui hattani ha ujunnaje nayyi kanji kala so ɗi ndenti ujunnaje nayyi e temedde nayyi capantati e tati leeso ene tawe majji tawa hen temedere capanɗe jeeɗiɗi e tati leeso ko ɗiɗon soin réanimation woni tigui yimɓe walliteɓe to banggue fofago kabaruuji men ɗemngal pulaar senomima to leydi Maroc koto leydi Mali paaɗen état major général de l'armée de leydi Mali ɓe mbaɗi communiqué mabɓe mo tongode capanɗe tati e jeenayyi hollirde kayim ha joni koninkoɓe leydi ndi nana jokki kayi haɓaden e yiilade e riddude pelle ceɓɓitiɗe tawteɗe nder leydi he e mbadi opération mabɓe noon moɓe mbiyata Mali ko ha moɓe mbiyata keɗe tigui kala ɓe kolliri noon e nder communiqué he wonde e nder région mo Kucala ha to wiyete Sikasso dadiɓe ɓe ɓuuri yarude noon ɓe ɓuuri yarude ko yiilade warnoɓe douanier goto e bénévole uji ɗiɗi woni tigui
yerlitinoɓe ɗiɗo walla wallitinoɓe douanier ɓe noon taw ɓe mbaranno koto nokku biteɗo buggulam sikaso e duppunoɓe kadi nokkuji laamu to nokku biteɗo molo bala so tawi noon ko nder région de Nara ɓe kolliri tigui ene eto wiyeten kuli koro noon toonne ɓe mbaɗi opération ji mabɓe toɓe mbaɗi opération mabɓe to wiyete doli buggu e to wiyete kamisara ha to wiyete borom e to wiyete madina sako ɓe jeehi kadi ha e nder bundi ladde to wiyete ladde wiyetede turongole ɓe ngabbi e tuɗe to ture biteɗo tola eɓe tuɗe biteɗo tola ɓe kolliri ɓe mbari toon 16 terroriste ɓe mbawi kadi nangude terroriste uji 10 woɗɓe ɓe mbaɗi kadi ɓe bonni matériel kewɗo gonnoɗo e juuɗe terroriste en e motoji kewɗi no fewi so tawi koto falde mene kam ɓe diddi toon noon fodde terroriste uji nogas e nder falde to wiyete dakiri eɓe bonniniɓe noon pikkoɓo goto ɓe mbari kadi terroriste uji 6 tawi koto bankasa hakkude mum e bandiagara to ne ɓe mbawi yitude toon keftude citerne goto taw ko citerne ɓe wat boniɓe gujjuno e juuɗe société énergie de Mali so tawi koto douanja fama folliri tigui ɓe pelɓodiri toon noon to douanja ɓe ndiri toon e seɓɓitiɓe kuure e condi duki hakkude mabɓe e ko juuti so tawi ko bilamo ɓe kolliri to banggue fama woni forces armées malien ɓe mbarnama dadiɓe ɗiɗo ɓe mbarminnama kadi dadiɓe 10 woɗɓe ɓe bonnanama autoji ɗiɗi woni 2 engins to tawi noon koto banggue terroriste en woni boɗiɓe toon ɓe kolliri ɓe mbari nogas e ɗiɗi terroriste ɓe keftiniɓe auto goto baɗɗo mitrailleur 14,5 mm e pétalaji e kuure mum ɓe bonniniɓe kadi pick-up bannoɗo mitrailleur mo 12,7 mm so tawi koto région mo Ségou toon noon ko engin fama won kamɓe koni koɓe ko auto mabɓe goto yaɓɓi pitola bombe fetti bombe mo hinde e kolliri tigui engin o boni hen no fewi to banggue terroriste en noon ɓe mbari terroriste uji 10 ɓe nangui kadi yimɓe 10 woɗɓe tumaɓe kay jeeyade terroriste en ɓe keftiniɓe kadi DAK 47 wondude 5 engins wondude e 5 engins ɗaccoɗo haqqe mbiɗen tawi koto région de Ségou toon noon engin mabɓe goto taw ko engin forces armées malienne fama ɓe jaɓɓino toon tigui e pitola bombe mo hinde engin o noon fetti boni hen to banggue terroriste en ɓe kolliri ɓe mbari terroriste uji 10 ɓe nangui kadi yimɓe jeetato tumaɓe kay ko loddade terroriste en ɓe keftiniɓe kadi DAK 47 wondude e 5 chargeur wondude e radioji ɗiɗi wondude e radioji ɗiɗi hinde TYT e sappo e tati téléphone portable wondude e nogas ɗiɗi moto ɓe bonniniɓe kadi engin uji 3 ɗi hinde yi woni tufa bomboje ɓe kewi tufade e dow laabi ɓe goppiti kadi walla ɓe kefti otage goto civil gonnoɗo e juuɗe wat boniɓe ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mali jeena ha to wiyete Banankubugu to Banankubu noon ñande talata sanga 11h ñalawma to rond point goto sara waɗɗani cour d'appel e nder commune 6 mo Bamako ko gujjo goto rewno e joom moto wi adini Allah ma o wujja ma o hefta moto o caggal ɗum noon yimɓe leegal ngal e yahannoɓe kala tawtoraɓe mbawi ñukade e gujjo ɓe piimo piggal musgal fewi saabu kay o fiyama hawo yejjiti inde makko yeeso yimɓe kala waɗa ko wiyete lensi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Ghana paɗen to Accra ko lamorgo leydi Ghana joɗima toon batu noon tawa batu ngu ko chef uji d' état major leyɗele renduɓe fedde CEDEAO batuji ɗi noon wonno ko ñande alkamisa hecci hanki aljuma hanki wonno mujibu batu ngu noon ko yidde ƴettude peeje kay gam yidde tekkinde to banggue ndenka e kisal e nder falde Afrique de l'Ouest saabu koye kewgol e oɗo saaha joni pelle ceɓitide e terroriste en leydi Mali leydi Burkina Faso wondude leydi Guinée ɗeɗo leyɗele tati caggal ne banno coup d'état
CEDEAO ko yowiɓe e ndera fedde nde kono haɗani ɓe bismanoma chef d'état major uji mabɓe bismanoma leydi Burkina Faso e leydi Guinée kañumen notitima e bismal ngo leydi Mali noon wi ko loppet arani on paami tigui ko guedduɓe notitade e nguɗon batu koto Congo Brazzaville paaɗen to Congo Brazzaville noon e nder jonde jagorɗo jooɗinode ñande alkamisa ɓennuɗo o gouvernement o ƴetti ñalawma noon moɓe cuuɓi ko fate yaade subgoji législative woni suɓade sarɗiyeji leydi ndi e suɓoji sarɗiyeji leydi e conseiller ji ko leydi noon ñande sappo lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ko on ñalawma wonata ñalawma sumgoji sarɗiyeji noon ko 2 tours woni laabi ɗiɗi premier tour e deuxiéme tour kono noon ɓe cuwata o ɓayyinde dawal woni ñalawma mo deuxiéme tour o waɗata landaji kewɗi noon ko wayno PCT woni parti congolais de travail ko landa Denis Sassou Nguesso woni landa hoorejo leydi ndi ardi wondude e landa lunda wiyete ka IPADS ɓen noon hullirama tigui ko gembeniɓe kay ko hebliɓe gemberiji mumen ko adi kay ko oɗo ñalawma ene heble landa PCT noon ene jogui capanɗe jeeɗiɗi ɗiɗi sarɗiyanke e nder temedere capanɗe joyyi e goho sarɗiyanke joɗiniɓe suudu ndu so tawi noon ko landa wiyete ka IPADS ko landa ɓuurka mawnude taw koto banggue lundiyankoɓe ka landa ɗum kanko kala wonde e yilirde kay guila kay hoorejo landa ka yalti aduna hono Guy Marius Parfait Kolela guila yalti aduna kay landa ka ne jogui caɗele kono haɗani ɓe kolliri tigui koɓo gembeniɓe yaade ɗiɗon sumgoji so tawi noon ko landa wiyete ka IDH yukki ɓen noon kolliri kañum e koye mumen ko mbi ko gembuɓe mbiruji mumen kono noon haɗani landaji goɗɗi ko wayno alliance pour la république et la démocratie ardi kan landa ko biteɗo Mathias Zongo ko lundiyanke gana ona wondude e landa gotka landa lundiyanke ko biteɗo Mirasa Clément ardi ɓeɗon kolliri kañumen ko gedduɓe ɗiɗon sumgoji saabu ɓe jeeyi kolliri soɓe jeehi e soɓe jahani kala gagnatoɓe ɓe ko andaɓe woni ko jouer de l'avance ɗum noon ɓe tampitta koye mabɓe yaade sumgoji ɓe mbaɗi ko baykute kabaruuji men jolam jaɓeri koto leydi Ukraine paaɗen balɗe capanɗe jeeɗiɗi hannde ko leydi tuggi kay ko leydi Russie diwi kay soppini waɗi tigui wadde tigui yani e leydi wiitendi Ukraine to aljuma hanki o noon laamu leydi Amérique ko leydi tigui ma ɓeydu ballal mumen taw ko ballal koninkoɓe woni aide militaire faade e leydi Ukraine ngal ballal noon ene qiime ha temedere capanɗe joyyi million taw ko haalisa dollar aljuma hanki o noon woni lawol gadanol tawtorno wonde kay dendagal tawtornoɓe batu du conseil de sécurité des nations unies kañumen kala ene jaada e golaɗo kuuɓala taw ko fedde gotago windere loni biteɗo golaɗo kuuɓala fedde windere biteɗo Antonio Guterres kolluɗo kay yidde muɗum e oɗo saaha joni ko yo peeje ƴetta beele gueron darto ha laaɓa hakkude leydi Russie e leydi Ukraine bilan Amérique noon ballal Amérique noon ballal holliri tigui ngal ne wallita leydi militaire uji leydi Ukraine ballal ngal mbiɗen ko temedere capanɗe joyyi million taw ko halis dollar on ngal noon ko ɓuuri hen hewde ko ballal fatude arme pétalaji e kuuri e redaruji ma wondu kadi e haalisa koto leydi Afghanistan paaɗen gardiɗo leydi Afghanistan hoorejo leydi ndi biteɗo hibatullah ak Zurza o holliri tigui wonde kay asata hande o par décret o siifi on décret wonande rewɓe tawateɓe nder leydi he kala debbo kay jaltowo ya taw ene murni ha yeeso mum majji tawa kadi ene waɗi ko wiyete burka walla ko wiyete cadri burka e cadri ko goto woni robboji mabɓe ɓaleji ɗiɓe mbaɗata taw sa yi jomum ala ko jiyata e mum so wona guiten o holliri noon kala kay debbo jalto ma waɗa ɗum so tawi noon ko rewɓe sukaɓe tokkosɓe yaltoɓe so tawi jomum yalta ɓen yo mbadda hayso mbaɗani burka yo mbaɗa fularuji woni yo murno tawa ala ko yiyete so wona guite mumen o holliri noon so tawi noon kadi ɓen sukaɓe rewɓe tokkosɓe soto walla rewɓe bawɗo wonde kala so haaju mum hewani bowal yo heddo e nder galleji o holliri noon kala nanggaɗo kay ene woni yeeso worɓe waɗani burka walla murnaki koko fawate ko amre fawno ha forti koyɗe koto leydi Sibiri paaɗen to Sibiri noon ko cumuji kulɓiniɗi waɗi toon e nder région biteɗo Krasino Koska si walla mbiyen to Sibiri occidental fodde galleji temedde ɗiɗi cummi hen toon cumonde musde ne feewi e nder galleji cumɗi hen tawe hen nokku goto sukaɓe tokkosɓe janggata woni jardin d' enfant waɗi toon mayɓe hewɓe no feewi laamu ngu holliri mayɓe hewɓe mayi hen kono noon ɓe kalani bilan holno foti yimɓe jalti hen aduna koto leydi Cuba cakkitoɗen fettande mawde no feewi woni ko wiyete explosion waɗi tigui
tigui e nder hôtel goto gonɗo e garditine fewnitede aljuma hanki o to hakkude havan woni lamorgo leydi Kuba ene sikka noon saabi fettande nde ko fuite gaz kañum tigui saabi nden fettande ko wawi wonde hen kam no gas ɗiɗo neɗɗo wasi hen pittali mumen waɗi kadi barmuɓe hewɓe no fewi hôtel o noon wiyete ko hôtel Saratoga kene wona duuɓi ɗiɗi joni noon hôtel o koko udda wonande kay touriste en e arɓe jippade hen kala nde wonnon kay hôtel o woni koye fewnitinede e garditinede ko heeɗen golle gonno musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruuji men e ɗemngal pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko miñi men Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko musidɗo men sehil men Amadou Kébé ketti malaki jaam Allah jogomi jogo on